kadi a waawi wiide a ñaamaani, a yaraani kadi a yahay naange ndi. Wallay, sa yari kadi a tampi a waawa ummaade. Kono kam vraiment mbaɗa yewni on, mbaɗa sohlunoo on. A wayri ga, a wayri ga kay. Mbaɗon tampere. Nena buy min kaala ɗo henne mi wiyan Saydou Ba wayri ɗo. Ay, wayri vraiment. Enen poti yaade ƴeewoyen mo wiya hannde kam mo wiya ɗo haa yimɓe kumto njaha ɗum Salla Jawi. Onon celli kam? Mawɗum, mawɗum. Mawɗum kay. Jam tan. Ɗum tan. Ya. Kanko ni ƴeewanno. Kanko ko jaltuɗo. Ko jaltuɗo? Kanko de ƴeewanno. Ko hannde Allah waɗi mi ari ɗo. Mi fotam tan haa wara. Fotam tan haa wara. Mbaɗa anndi de o woɗɗaani. Koni kam affaire e guleeki kam e ñaameel ɗe no mbayni on tampani. Alaa, ko mawɗum, ko mawɗum. Ko mawɗum, alhamdulillah. Junngam deraani kono hakkillam nane mon de. Goonga, wallahi. Vraiment nane mon de. Neɗɗo so woni jinnaaɗo ma kam a hakkani ɗum, ma ko aala tan. Ka aala. Assalamu Wa aleykum salam. Jam. Seydi Baba Julde. No mbaɗɗa e tampere? Aɗa selli? Dangay. Machallah. Mawɗum. No galle? Mawɗum kay. Alhamdulillah. Tanni. En jetti Allah mawɗum. Mawɗum ni. Machallah. Ino mbaɗɗon koorka? Mawɗum. Mbaɗɗon. En tout cas de hikka koorka ka welaani no feewi. Ene wuli. Wona nguleeki. Aɗa anndi rahmatullah alayhi Baba Julde makam. Allahu akbar. E kanŋe naati leydi waay. Ndo wuuri de. Suukara, tamorooje, manandidirno e teew, gertooɗe. Subhanallah. E yo Allah yurmo yaafo Baba Julde makam ba. Yo Allah yurmo yaafo gorko naati leydi. E kanŋe naati leydi. Oho, jurmotonooɗo, cakkotonooɗo, bandirannooɗo Allah naati leydi. Allahu akbar. Ko mbiyata ko so mbiyama hoto moƴƴuɓe ngoni, winana leydi. Wuurno leydi mbiya moƴƴuɓe nan toon. No mbaɗɗa e tampere? Mawɗum ni. Aɗa ñambama kono tawa ene heddi kono aɗa ñambama noon. Waɗa heen. Aɗa ñambama, e waɗa heen tan. Mbiyano fay mbaɗa mi sayi mi ara ngay kay. Wallahi. Ko junngo juutan tan. Kono korka daro ha maaya mbaɗa heen. Kono. Ne hamni tan. Allah wallu. Ay kala baɗiroowo Allah e lewru koorka, sooyata. Heddi noon enen, ay sa yehi Makkatal Mukarram jooni Makka, asakal maɓɓe, e moƴƴereeji maɓɓe, tout koye lewru koorka ɓe mbaɗata. Fof koye lewru koorka ɓe mbaɗata. Lewru koorka ɗum woni noon neɗɗo kala ko ndonkuɗa, ndonkuɗa, ndonkuɗa ko fof kam tiiɗno sabu Allah. Eɓe hay sinno ko koppo kafe kam ñande fof waɗata 10 yimɓe. Ñande fof waɗa nawna miskit Allah nana sarama. Yimɓe yo mbaɗan noon. Hay sinno waɗano tan Allah ɓeydat. So yimɓe ne cakko Allah ɓeydat. So yimɓe kuli Allah, Allah ɓeydat. Kono so en kulaani Allah, en cakkotaako. Hannde hay so neɗɗo ñaagaama, mo ñaagiɗa o ne jogii ne hatte ne waawi wiyde, "Mi alaa de. Mi alaa de. Min de ɗe balle ko mi ñoolaade de." Taw wonaa goonga ne jogii haa heewi. Walla faabo. E Abu, a haali goonga. Yimɓe noon poti waade. Wallahi goram ndeysaan. Minen ko ɗum addunoo kam ɗo. Sabu sa nani kam hoko nanta e bannde, mi weltaama. Hannde so heɓde aɗa udda e galle, a yaltata, mi nani a yahata, a juuloyta. Sukaaɓe heccuɓe jogii jaaseeji men, jammen mbi ne piima ne mbarma. Ɗum ko caggal amen. Ɓe mbi noon luuti jibinde caggal bamum. Ko ɗum addi kam Abu. Bayles alaa fof to fawi. A han ma yaade. Wallahi. Itti fittaandu ma tan joƴƴini. Ha, a ñaamata, a yarta, yimɓe ngoni e koorka. Hay tafsir o natti yaade. Kulol ɗum, to fawi. Hay tafsir o natti. Hannde barke Rasulullah. Barke Rasulullah. O nawi ko boro o. Mayɓe keewa. O warma mi wara mi warto. Enen tan fof pottoyen toon. Balɗe ceenu alaa ca. E koorka Allah ka wona fena. Min wiima noon. Ɗum tan addi kam, ɗum tan addi kam ɗo hannde. Wona hay dara. Affaire o mi nani muska. Ko bayl, bayl ko ɗaani. Fenaande an, ala o an, an ala ala kureji. Walla ala ala Abu ko tumuranke wure. Walla ko woni? Kono wona noon yaari. Ɗacciɗen mo Allah tan. Parce que kam sa wi kadi aɗa wara mo kadi, ko wontata kadi ko goɗɗum. Faty Bari kala ko Abou Thiam wawno wadde mo, laawol no woodi. Ha? Kanko ɓuri laamu ngu. Holi laamu? Holi laamu? Kanko tooñi. Yo wullit. Julɓe nani, julɓe nani, laamu nani. Tooñi. Yo wullit. O moni aɗa anndi mboɗo min mi ñohataama. Ko kanko ñaami kaalis Bayli. Fof de. Eɓe kono yo yom yommo tan. Aha. O rokki Bayli ko debbo desaaɗo, mboɗo anndi a anndaa ɗum. Eɓe kono yo yom yommo. O rutti o ñaamani mo 18 ujunere. 18 ujunere jari fittaandu bannde. Alaa, jaraani. Jaraani. Jooni holno Bayli ay ɗum, ay ɗum. Yo haal. O hono ɗum Abou Thiam. Laawol. Banndiraaɓe ɗum jaɓa. Yo. Neɗɗo mo juumata alaa. Allah waɗi o juumi. Ko noon. Kono wiide min, mo waawi wi fajande hoore makko. Bayli waawi fajande hoore makko Abou Thiam. Alaa ko ko ɓuri min. Wala ko ɓuri min wure. Allah ceerno moyi. Barke Rasulullah korka. Man ñe woni waram. Ya haaju ma, belɗa fof ya, min wiima noon. Min woni garanti ma, mi hooti. Alaa, kono woto yaar makko de. Wallahi mi yahat. Alaa, woto yaar makko, barke Rasulullah, Abou Thiam, an, barke Rasulullah mi yahat. Alaa, woto yaar makko, argay. Abargay. Abargay. Baylel. Baylel. O. An ƴeewan. Bisimilla ma. An kam, wala ɗum Abou Thiam. Abou Thiam, a wara sesa mi haala mata. Non, merde mbimami. Hol merde? Abou Thiam yata ɗum, yata wuro, yata ɗum, yata jama, yata ɗum ɗo, ka, ala, ala ɗo ko ɗo. Ay, ay, a wara sesa. Wa, made warani. Holum? Mi warani. A wara sesa. Mi warani mbimami. Mi warani. Saydou waɗi bone. Ay, la. An no mbaɗuɗa fof ka gadduɗo oɗo. O, min mo ko mi wonta wure. Moto mo ko nana Abou Thiam. Subhanallah. Ƴettu moto. Ha? Ƴettu. Ala, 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 daro, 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 ƴettu moto. So mi hoorama hannde. So mi hoorama hannde, mi wawa. Wallahi. Billahi waɗanno. Moto kay en malama. Billahi hannde kam ko. Alceeni woni ko hannde. O korka, wona korka fadi bani wawi. Ƴettu Abou Thiam moto. Ƴettu. Ala, moto kay war set. Ƴettu. Ɗo korɓali. Ƴettu moto. Ɗo korɓali. Wanni ngol ma. Jaggu. Goppe moto. Ala, min naal moto. Ko parɗon? Ii, min jeeyi, min jeeyira. Yo. Nan ɗo wujja sali.